yo Allah wottana ɓeen ko anndi fatu zicru kam mawɗo nan ɗo alhamdulillahi rabbil alamin ko yettere Allah no feewi alhamdulillahi rabbil alamin ko sen ƴeewiɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam haalata o wiya ñande darga so ari Allah ene jogii jeyaaɓe ɓe gona annabaaɓe ɓe gona sahudimɓe kono annabaaɓe ɓe e sahudimɓe ɓe fof ene ñeheɓe ene jooɗaaɓe sahabaɓe mbimo o wi ko sahabaɓe mbimo ko hol ɓeen o wara ɓe garra wattande aduna o wi sikono mimɓe o wi ɓeen ko yimɓe ɓe kawra e nokku ɓe jimmo e leylere ceertuɗe koɓe ɗemɗe ceertuɗe yimɓe ceertuɗe leƴƴi ceertuɗi ɓe kawra e nokku alaa ko hawriniɓe ɗon sona rewde Allah e jankade Allah e mawninde Allah e yettude Allah ko ɗum tan ɓe mbaɗata ɗon o wi ko ɓen ngoni ɓen nelaaɓe ɓe nelaaɓe jeeɓata ɓe nelaaɓe jeeɓata ñande darnga woyta daakade kono ko daaka kam ene nanndi heen alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah yeɓ ceerno e moƴƴere amin alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah hokku en fandide amin ceerno en wiyanno ngal ɗo dokkal en dokkiraka ɗum eɗen kaandi heen wona hannude heen hokki en ala ko Allah tan yiɗi en haandini en heen ɓaydi tan Allah haaldini en heen noon wadde ko enen tigi kaandi heen alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah hokku en fandide Allah jarama on jarama yo Allah yo moƴƴere yo Allah juutno haa juuta mawɓe yo Allah ɓeydi cellal juutna balɗe haa juuta ɓeyde newyaaji e ndenka enen fof Allah ɓeydane newyaaji e ndenka ɓeyde sukuraaji ɓeydane kawral ɓeydane en kawridinal moƴƴinala haaliji meɗen fof aduna e laakara fof alhamdulillahi rabbil alamin Allah jarama on jarama e Allah addiɗo ceerno men ceerno Mahmoudou Jalaluddin Ba mo ngannduɗa en jiimo yiyande ceerno o lomtanima en ceerno min mbiyeten ko Ahmadou Oumar Alpha Sy yiyami policeɓe Mauritanie Allah addi min garal moƴƴal minen e diwan amen fof gari komin temedere jeetato eyyi so ɗum ɓenni ko weltare tan e yiide oɗo ceerno e lomtanade min ceerno kadi min beltorima ardemo ha e nokku amen min jettiri ɗum Allah min beltima wonno sababu garal makko ko jokkere en ɗam e juurodirde e mawɓe ɓe minen noon min lomti mawɓe ɓe alhamdulillahi rabbil alamin min belti noon e peele makko e nokku he ko fayida mawɗo woni hen ko jokkere en ɗam woni hen ko ballodiral julɓe e gandodiral mumen e gowodiral mumen e ɓeydodirde ɗumen to Allah e nela ɗum eyyi ɗum noon min beltori ɗum min ñaagui Allah yo Allah addu ɗo dendagal julɓe salam ko amma yeɗaɓe ɓe kam soccodirɓe e dokkal ɓe guuri hen maayi hen ɓen kay wiyeten tan ko lomtiɓe sahabaɓe no laaɓi sallllahu alih w sallam ko gon felo tan woni ɗo Allah wi e qur'ana السابقون السابقون والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه ɗen ferannoɓe Allah adiɓe ferde ɓe e rewɓe hen e jokkiɓe hen e felongo annabi sallllahu alih w sallam wonnogo ɓen ko yettiɓe to Allah gona yahoɓe ala ɓe goni koye e weluya Allah ɗum woni Madina Gounass e dokkal ceerno Seydi El Hadji Mouhamadou Saïd wuro sincirago fergo
fergo ngoya gon tan woni ɗo e Madina Gunas ngo sari noon ngo yaajoyi ngo sari aduna he fof goto fof fodde ko yeeɗa hen eɗen calmina ceerno eɗen gandi daaka ko felo ɓurgo mawnude e pelel islam e aduna he ko itikafu ruhi ruhani itikaf koko janga e qur'ana woni janga wa antum aakifuna fil masajid ɗum ne wonno e gurdam ne laaɗo sallallahu alaihi wasallam janguɓe fof ne jangi ɗum balɗe sappo battidiɗe e korka de kanko omo ufnotono sahabaɓe no ɗufnotono ɗum woni daaka goɗɗum ala toon enen fof eɗen jangi babul itikafi e nder sharia kono hande waɗoɓe ɗum ene guttini on sunna keɓa ko heɓete hen ko ɓe jiyan ɗum moƴƴuɓe men fo noon moƴƴuɓe men Fuuta adan ene mbaɗanno noon aha eɗen jiyanno ɗum ne waɗe kono noon dañirde hono ni arde ladde ɗufno toon balɗe sappo walla balɗe jeenayyi ene rewa Allah ne serte aduna o fof sifa itikaf jangirani a yiyata debbo ka neɗɗo teelɗuɗo aɗa rewa Allah ɗum ko ɗo jiiɗen ɗum ko dokkal so ɗum ɓenni ɗo kadi dari ko darde no kommina ni noon sabu golle batteɗe makka ɗe e hono ɗeɗo nandi ɗum ko dokkal keeringal yo Allah rokku en ko ceerno Seydil Hadji Mouhamadou Saïd fandino hen ko en lomtima jinnaɓe men ceerno lomtima yettode wodani Allah kala no fewiranno so wona ko ɓurti ala ko manki e dokkal he ala kadi dokkiraɗo noon dañje lomto no ceerno ni ha ɓeydo yettade jettina fofof ɗo foti yettade ɗo aduna fo anda ɗum kadi ko dokkal keeringal ɓeydingal e dokkal ceerno Seydil Hadji Mouhamadou Saïd dokke ɗiɗɗe fo noon eɗen jettira ɗe Allah eɗen ñaago Allah barka Cheikh Tidiane e barka ceerno Seydil Hadji Mouhamadou Saïd e barka ceerno nde Allah yeɗa ɓe beltanima on no feewi o wi oɗon mbawno tan foftade ha ɓe gara toon kamɓe inchallahu taala on jarama noon no feewi Allah yi anniyaji mon ɗi omo andi kanko jomiraɗo subhanahu wa taala haajuji men ɗi fofof eɗen ñaaguimo kanko jomiraɗo subhanahu wa taala yo humtan en haajuji ɗi amina o humtiraɗi kadi moƴƴere amin e waɗa hen kadi nden ka barke annabijo o sallllahu alayhi wa sallama alhamdulillahi rabbil alamina o wi ko huulako yo Allah heɗat en hen amina ko yiɗa ko yo Allah wallu en hen amina be hormati annabi sallllahu alayhi wa sallama alhamdulillahi rabbil alamina o wi o weltima e yiide mon onon wasibunaɓe no feewi alhamdulillahi rabbil alamina min mbiyetemi ko Ousmane Harouna Moussa jeeyami koto wiyete Diawalji Mangu kono Allah itti min ko wuron e wiye Nouadhibou e nder leydi Mauritanie noɗo koyɗe amen ko arde tan notade noddago Allah ngo on notade Cheikh Siraji Dini e arde nde ɗum nde Aliyankore hebde yidde hebde eko heɓete naam min kaali ko hun noon toon woori e Allah waɗino e newuyaji Allah addino ceerno Mahmoudou Djalal Dine to Nouakchott to
o sahaa ceerno enen to Dakar min ɗaɓɓirimo garagal to Nouadhibou to o yetto min keɓa e moƴƴere Allah he o wi ko ma o heɓa yamirore ceerno o haaldi e ceerno hokkimo yamirore woni o ari minen min teskaki ko ceerno Mahmoud Jalaluddin ari Nouadhibou ala min teski ko ceerno o hoore mum ari Nouadhibou min jiiri ɗum guita men min jii ɓeydare to banggue almudagal min jii kadi ko sarino Allah rentini ɗum ɓesguji ɗi ko ari toon ko o rokkiri toon lawol tijani ko ari toon ko amnoɓe o hestitini toon publi mumen ɓeydi kadi coftal e diino e goɗɗum ha heewi ko mbasiytoɗa wonande onon garduɗa Dakar ɗo ha tengti arɓe ɗo joɗade ceerno eyyi mbasitomi garɗo Dakar o anda fandare makko nde wonde Nelson Sala wi ko innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa ɓe cellini pible mabɓe ɓe ganda koɓe garani ko ko holɗum ɓe jogoɗen pible beele jo kala koɓe golli hewde e famɗude Allah yoɓaɓe bima ana to anniyaji mabɓe to eyyi ko ɗum woni ko mbasitomi kala juuɗo garɗo Dakar a jarama baraka